alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jettoɗe godan tan ko Allah ene laaɗal Allah ene laaɗa Allah Cheikhna Tidiane waɗi banda onon ko yidde dennagal diiniyankete woni banda o kadi o waɗa ko nokku goto min noon mbimi ɗon ko wudere Allah sudda goto hoodere jaardi feti kore keeɗo cuuɗon waɗana bandogo Ibnu Umar Ba ɓi ceerno men ɓi giɗo men ɓi giɗo Allah giɗen laaɗo Allah giɗo Cheikhna Ahmad Tidiane radi allahu taala wa anhu elejo Allah Saïdou Ba to délégation to ko Mamadou Lamine Acci inspecteur de l'enseignement jangguinoɓe arab e nder région de Thiès ɗo ko kanko jogori kadi jooɗade mo huccite moɗon mo haala noon ɓuure e gueɗe ceerno meɗen amin gonde sehil amen ɓineni amen Mouhamadoul Moustapha Ba to Cikkitte ene jogui hoddu noon min Samba Siré Guissé kaldo e mono mbiɗa jeeya nokku goto kayne wiye mairie min mbaɗanta bando ko Ibnu Umar Ba e dennagal ɓesgu ceerno meɗen sukaɓe makko debbo e gorko cukalel e mawɗo ɓe belto e jonde jooɗade he wonɓe leydi e wonɓe caggal leydi Mamadou Lamine Acci. bismillahi irrahmani irrahim الحمد لله الهادي إلى صراطه من اجتباهم بتوفيقه واصطفى من خيرة خلقه طائفة يتولون تبليغ رسالاته إليهم وتطبيق تعليماته معهم وكانوا أنبياء ورسلا وكانوا أولياء وعلماء عاملين ثم صلاته وسلامه على الفاتح الخاتم الهادي إلى صراطه الأقوم التام الأسقم سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن العين العينة عين الحقيقة والعين المنبجسة من معين العناية المدنية شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا ممد الأولياء وحامل لوائهم سيدنا أبي الأباس أحمد بن محمد بن سالم بن التجاني. أما بعد فقد دعاني حب الاستفادة بتجارب الرجال وتسجيلها إفادة للأجيال إلى كتابة تواريخ زعمائنا الأبطال والبحث فيهم في الغدوات والآصال فاتجه فكري حين أويت إلى وكري أن أبدأ عملي بوسيلتي وأملي شيخ العصر وصاحب النصر القائم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالجد والاجتهاد المفني عمره في الدعوة إلى الله وأكبر أنواع الجهاد المؤيد في نصرة الحق بناصر الحق بالحق الجامع بين الدين والشجاعة والحكمة والفصاحة سيدي وشيخي محمد السراج الشهير بألهاج محمد سعيد النيروي أصلا والشكيتي مولدا القناطري هجرة ومسجدا المالكي مذهبا والتجاني مولدا رحمه الله تعالى وجزاه بما هو أولى. فلبيت الدعوة تلبية المطيع وبذلت فيها جهد المحاول لا المستطيع لأنه من الصعوبة بمكان أن يتحدث المرء عن رجال لم يرد وردهم وإن كان يذكر وردهم وعن قوم ليس سهلا العوم في بهار علومهم والجري في مضمار مواهبهم فضلا عن ميدان مراتبهم وكراماتهم
لكن ضرورة المحافظة على التراث الثقافي والروحي الذي يخلفه لنا آباؤنا العباقرة وإحياء ذكريات الزعماء الروحيين وكتابة سيرهم للتعريف بهم تسيغ للباحث التعرض لحياتهم الغنية بالمواقف المشرفة والأعمال الجليلة ليتحدث فيها قدر الإمكان ويبرز للأجيال التالية النموذج الحق والمثال الحي الذي يجب الاقتداء به فيهم والنسج على منوالهم. وعرب إن ولدن كهين قرآن جسيف من من حالا نوكونا نون ليول ميدن يومراد إيوك وما أرسلنا لرسول إلا بلسان قومه ليبين له نون فاتن الله قال الكلام. ta isudu ya iwru damal watul buyuta min abwabiha no eden fuddoro yewtere nde bismillahir rahmanir rahim dum won coktirde kala hunde mojjere en jetta Allah baddo ko yettire nyande fu o mo wada ko o mo yettire nyande fu o mo wada no o mo yettore o buri yawde yettere no ko Allah sallallahu alaihi wasallam o yi sire no ko alhamdulillahi rabbil alamin tan fi ba e berde ina golla e tel en jettiri mudum ko wadanen hande ko o hawridini en e jamanu mo ganduɗa omo waɗi hen waliyu makko neɗɗo makko ina fella diine makko o ina wurtina diine o satande diineji ko ñolbiti saabu diine ñolirta ko fonnoɓe daranade diine beltinoɗo koye won dumɗo o feeni kanko o darani diine o waɗi hen jawdi o waɗi hen doole o waɗi hen ɓesgu ɗum ɗo fof ko diine o wurtiɗo no jawdi way welde ni ɓesgu way welde ni eno hoɗande way welde ni eno galle baaba way welde ni ɗum ɗo fof wontanimo belle fuuɗi koɗo diine o fewa tan ko ɗon o wi ko ɗum woni mana haaju makko. Allah hawridini en makko e jamanu hawridini en kadi wurtede e makko e jabde hedde less makko e rewde e caggal makko e ñemtindemo eɗen jettira ɗum Allah enen hande ko ɗum jettirten Allah eɗen ɗaminina kadi ko ɗum kadi jettorten Allah. ɗum noon en fof en ndendini ɗum en nanni ɗum e alhamdulillahi rabbil alamina. aɗa andi mi meeɗi wiidam annabi Moussa meeɗi ƴewde moƴƴere nde Allah waɗani baaba Adama o wi joomam halakta Adama bi yadayka wa nafakta fihi min ruhika wa asjadta lahu malaikataka wa adkhaltahu jannataka wa afawta anhu ba'da an asaka fa kayfa istata'a an yu'addi shukra hadhihi an-ni'ami kulliha. قال تبارك وتعالى يا موسى يكفي من آدم من ذلك كله أنه قال الحمد لله رب العالمين. وقال لن لوكو فوق إرابدين إنبي الحمد لله رب العالمين يتول إنبوت من الله كور دين أن إكو حور دين تيكو. فالله يتامه القدوة جون دين الله صلى الله عليه وسلم سيدي قوم إنه كان لكم سيدي الله قوم لأي قوم ndewon tan ko julde Allah sallallahu alaihi wasallam sabu ko on woni iskale an winane ko neddo foppi étage to heeji iskale eden tijani ko sen jetti Allah e julde Allah sallallahu alaihi wasallam hol mun wonto den wonten ko Cheikhna Ahmad Tijani enen ko nden tawde fucci hina janden ha dom den enen ko dani be hay ko sonato enen wal ko do Allah enen wal ko islam enen en mabbe poti Allah sallallahu alaihi wasallam ko na to den mo ko sallallahu alaihi wasallam ko taanira makko do buri hokki na am de tiken enen ko ton jottu den wari jangulu godol ko tufni men de buri dakhmul buri wel gonga Allah yommo do Allah yurmo mo do fof no holko saabi dum gilli e yaakaar e ɗaminaade e tinnoraade sa dañi mo tinnoreɗa tinno ceerno meɗen jokkorgal meɗen iskale meɗen jangguinɓe en
muñin en endu yurmede ha enti en kono woppani en شيخنا ووسيلتنا ومربينا الهاجي محمد السراج ونبي من شبيب إنما فوق من شبيب وعندهم دير إندي ني أريج الأوفيان دول شبيب إندي غوغا بما كيما كسراج الدين لم تدين أي الله ودني مدو سيران ابن جار كلهم نيوف ani sa wonde ñaw so sellani a serata ɗum won serata e wonde sohla ma mi jiwdumi e hooram fof mi ƴeewa fof mi werlo miijam e diine gila nde diine mana hirde makka ina fayi madina gila ndene kala mona falla diine hirde tan hirde e diine mbi ƴeewa moni hen fof dongal ngal roni ngal holto roto yimɓe caɗele dañi ɗe holno waddi hen musibbaji dañi ɗi holno muñiri jara buyeji ɗi holno sertiri hen holno muñiri ha ɗum wontinimo mana naflu ballal ɗum ko haajam ko himmam ko seeɓam ha Allah wurtimi e wiide hooram an kam ko adinde pooɗoyta to woddi remtaw ko woni koyɗe ma fof aɗa ƴeewa wasila ma o mbaɗa hen ko mbawɗa sa gayni on saamu Allah fawi hen fof taw kañum rewi hen ƴewmi tawmi ceerno o ko haalte e makko ne heewi kono noon haalde e makko weeɓani wannoon ko feeñi e makko on wayi hewde e hawnade ni fof ko ɓuuri hewde ko feeñi e makko on wayi hewde e moƴƴude e hawnade ni fof haalto hen ko ko seeɗa ko haalata e kono wayi hen ɗum wonde seeɗa fof wawɓe ɗum haalde ɓe kadi ɓe ɓuuri wonde seeɗa te min mi jeeyaka e ɓen te kon pelliɗo haalde ƴewmi no ponmini ƴewmi no fotini mbimi yomi deƴƴu gilli ɓi mbi ala so tawi ko gonga e maɗa a haalat so oñi on ceɗa so boni so haala ka boni anni o yafnoma sabu anni o ko moƴƴo ƴewmi noon tawmi lasli makko ko neere gila ɗon gandumi ɗum ɗo wona neere ƴewmi tawmi o suppitori en ko cikkitte gila nden min kam mi sikkitaki ƴewmi nde ummi ɗon o yeehi Ganguel ko wadda ɗon ko ƴewmi nde ummi Ganguel omo waggi tegineji makko ha joni ene mbaggiɓe kono wonko fuɗɗi feññinde himmetowo cukalel hewani hewde himme ceerno mawni tan koye wonde himme hayso mo yaha o heñoto ɓe ode ko joom himme mbimi ala o wona joom himme o ko joom jimme on gandamo ko ɓuuri wadde e ceerno fof ko Mouhamadoul Bousayri wi ko alifan nusuka wal ibadata wal khalwata wal nen ifla wa hakaza nujaba nusuka Allah wurtima ko rewde Allah e telde ina miijo nde Allah fof ɗum telde ina miijo ko jomiraɗo tagi ko e no tagi e holko hani e holɗo hani ceerno fuɗɗima ɗum gila law o yehi Ngiilo o hawre o wali o gandu da Moussar an on sakkini ko e jungo makko kanko duusi ɗum ha hawre jomum kanko ɗurti ngal ɗon lahal on yuma ya ɗo puɗɗiɗa kono hay goto nda toon gortoɗa o yaade duwa on noon wali tawɗanimo kanko ɓen hayde ceerno hamme ceerno kewɗo hammo o wadde mum ko wadde mum ko duuɓi 5 woni 9 duuɓi 4 ɗi tan janggi 5 ɗi ko goɗɗum waddanno e ceerno hamme yimɓe mbi o waddi toon duuɓi 9 ko gonga kono ɓe ƴewani holɗi o janggi hen e holɗi o waddanno e ceerno hamme kanko hay goto goɗɗa waɗi ceerno
ko alluji sappo o nawri kanji fof ɗi ƴettidi lawol gotol ceerno nokkuɗi yafade kala men tan ko ɗiɗi keddiɗi en yamira ko yoni haal ceerno jangguinimo bindi jangguinimo tindi bindi ɗi koko dagoto eko harmi ko yooɗi eko yooɗani ɗum ceerno hande jangguinimo ceerno jangguinimo tindi yimo won dongal wonɗo ɓurotonoɓe ngal ɗo ɓooyi kono hay goto ronki garonade an noon tekku hay goto ronata komo ngal ko an ronto an haala ko takkusan fuɗɗi gasoyi ko wendo ko mi tawa kam haalana nden ummima cilon yimɓe ko raɓɓiɗinde aɗa andi to fayi lawol makko ko gotol fayi koto Allah omo haɓa e Allah kala ɗo tawi Allah o momta kala kono heeɗa yimɓe Allah o itta haw yiiti Allah o yiiti no yimɓe kollirte Allah kono ɗum tawi mo waggiɗo aɗa andi cukalel hay sono wawi ndiyam wonɗo lugge no fota ko ma ƴetta junggum fooy walla mawɗo ɗum woni ko yiɗoto seeɗanɓe ko o yeehi omo ƴiwoya ko wiyete ko mo rabbi woni ceerno on ɗon ceerno wona jangguinowo kafeeje on ceerno woni ceertowo ma naata e fittanu maɗa ƴeewa fittanu ɗo tolni so ndu waggu woni hande timmi so ndu hulni o suusnan wali hulata so tawi seeɗani ne heddi toon ceerno o riiwa seeɗani o fittanu ndu heddo kawri tan on ceerno woni pittowo ɓernde itta hen fittanu ɓernde e fittanu wona ko ɗum fittanu ko ma fittede neɗɗo o heɓto ko fittanu fittaka ko neɗɗo o golli ko fittanu ɗo fitta ɗum werloɗen golle ɗe keewa o yetta ronko yettade Allah tawi ko ɗum rabbi ko ɗum woni golle muɗum ko hawre ceerno Amadou Baro on wimo daro Kolda haalanimo ko haalandemo ko wimo ya ngara yimɓe heeɓe mbiyata o adi ɗum Alhaji Ali ala o adi ɗum ɓidanama fat on wimo ɗo Kolda ɗo daro sen mbaddi ko mbadden ko jaaha tawi kuuji o waɗa e ma ko waɗa tawi maɗa ko o tottuma ko tottanma ko ngara jokken ceerno a daraki tawde neɗɗo liggotono duuɓi 4 taw ko joom yimɓe towɗo joom dokke Allah joom binde joom kurus joom darɗe ceerno heeɓi ɗum koye nder heure uji 4 sinno tijani ko huɓere ko ñande hen o aafi ñande hen o waɗi ngoroni ñande hen o bili ñande hen o laldi ko heddi ko waɗi ko fof ko ibarat no ani taji sisi ko mataw ko pentir tan sa huɓere ko yoɗi ko yiɗi pentirede o yeyde Alhaji Ali ibn Abi Bakr Seydi Thiam on wi ha yo mo ñagotonon Allah ɗi duuɓi fof Allah jaɓi o waɗi finde o wi so ɗon cittora en meeɗi wadde ɗo kaja eɗen ñaago kaja o ko joni jaaba tawi waɗi duuɓi ɓe mbiya ha ceerno min cittora min ganda ko wonno kay kono ndin gaari kam min cittora aɗa neɗɗo heewi bismeɗe ko nder suudu walla laccali ceerno yimɓe bisimilla ma e nder ɓerdam he yimɓe ɓe nanani to ñande ceerno Alhaji Ali fonni ruttade e joomum o wi min ko mbaɗami ɗo ko gonnomi tan koye fittude ko an fittantinomi ari ƴettu ganda noon woni koye fuɗɗade ko an timmitiɗe ko wonno e jumnaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen yol he ko ɗum woni ɗo ko an jogui o wi ceerno watta hakkille o hoore ma on ballo dongal mana teddi kono Allah ko ballo ceerno ummi ɗon fayi Kolda tawi yimɓe ɓe belda kono kanko mo welde joomi ko
sabirun alal bala'i ko waɗa ko muñat nde tawno omo wonde omo yeɓotako omo wonde ɗannodiɗo e muɗum mo yeɓotako yoɓotako yeɓetako a ɗannodima Allah a yoɓotako kono hay sa hiiri ladde a yeɓotako hay hunde tongatako ceerno ɗannodi koye Allah o wadda ɗon ko continue lawol makko omo yiiɗo Allah o yaade o sete barkin waɓi sanan ɗon hiɗi ɗanande e huude ma yani ne tawa kalam ɗo ko heewi hen kañum haalanima kono ko muɗum nofra o wimi ka cihlel de kono tawde ñagotoɗami ko Allah wadduno mi jeeɗa Allah mani haalere sibbo Allah bertumi nofram gaddino kuɗolam e kayitam ko Allah wawnomi hen e winda mbaɗa nine kay ko haalto hen ko fof haali sabu ko mission enen fof joguiɗen omo yiilo nokku o hawa haɗɗo e Madina o nokki ɗo mana leydi ndi ko hen o andi ko ɗo o foti hoɗde ko mbiyata ɓe jiilo ko fof kanko o yiila o heeɓi garanti tiɗɗo wonde halgu o fof kala jeɗaɗo maɗo ƴetta gueɗal mum wiyete wudere Allah sudda goto wiyete hoodere jeere ndo fitti kode kewno cuuɗima sa wi ceerno waɗi ko hay goto waɗani yimɓeɓe jetta so neɗɗo haalnimo hunde hadema wiide wonata walla sen mbiyata ko holno ɗum wayi tawi ko kaɓɓinno ma o ƴeew famnudema saɗi yimɓe fof ɗum Allah wiyannani ceerno al ihlas laɓɓinde dewe Allah de saɗe mbayni hewde sadakuji ɗi jawɗele ɗe ziyaruji ɗi golle ɗe e balle ɗe fof Allah jeeyi hen ko gueɗel gotel koko waɗirana sibu makko ɗum waɗi o wi ko mukhlisina lahu din wona amilina lahu din o wi ko laɓɓinanoɓe mo diine golle diine fof tawa mbaɗirana ko sibu kanko jamonoji ɓennuɗi duuɓi temedde nayyi haalanam ɗo ceerno dubbude mana makka ha yetti ɗo ɗo gonɗen e Madina Guna won ceerno tumnuɗo ujunnaji rewannoɓe ko wona Allah mbattirode Allah Saydou Ba kaadine ɗiɗo duuɓi temen nayyi ɓennuɗi tuggi makka ha yetti ɗo e Madina Guna ƴewanam hol ceerno maaɗo jumaji 34 jamaji 49 e jeegom siinti gure sunna 2 e jeegom wuro tawa jumaji ɗi e jamaji ɗi moni hen fof ustita ala taqwa min awwal yawm holi on ceerno meɗen mawɗo Alaji Mamadou Saydou Ba siradi duuɓi temen nayyi ɓennuɗi ɗo de haalanam tuggude makka ha yetti Madina Gounass hol ceerno dariɗo wadde Allah kontora keñini hitande fof ina itta hen mana balɗe e lebbi ina ɗanno e aduna he ina tuubna ina waɗa dawatu ilallah heddude faade Allah ceerno meɗen jinnaɗo men mawɗo men Alaji Mamadou Saydou Ba mata andam ko jiyata malaika ko jiyata mana annabaɓe no ɓurdi daraja ko waliyaɓe no ɓurdi daraja ko aɗa andi ko ɓurdi sabi ko adda dawatu ilallah wawa noddude faade Allah on tan ɓe ɓurde eydinaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamɓe fof koɓe juuloɓe kamɓe fof koɓe hulɓe Allah kono ko ɗo ɓe dandirta Allah ala ko jogi toon ha diine mo diine makko o tiiɗi ɗum fof kanko no tiiɗe ɗum sa ƴeewi ko jimo o wi ko wama fadala al arja illa rijaluha wa illa fama fadlun li turbin ala turb kay leydi ɓuuri leydi wona ɓodde nde wona ceenal ngal on jibinaɗo e leydi he on ɓurni ndi e leydi
sowona ɗo holko ɓurni makka e makka kulban holko serni koko leydi Allah ɗum tagi mi wiide ko wudere Allah sudda goto ko hoodere jaari so feti kode kewɗo cuuɗoto sa wiyama tan 1935 ɗo tan ɗo ko ladde wonno ko goyiji gonɗo hay goto suusa walɗo a yi ngoɗo wuuro hande no wayi a yi oɗo juma a yi ɗiɗo laabi a yi ɗiɗo wasifaji Allah Allah subaka e kikkini ma andu oɗo jeeɗo Allah gonɗo sababu garal meɗen ɗo walla gonɗo sababu niwade ni o ko jaɓanaɗo de ceerno meɗen mawɗo Alaji Mamadou Saïdou Ba jomiraɗo wi imaluhu fasarallahu amalakum wa rasuluhu golle tan de so on golli so yimɓe ɓe jii ko golloton ko min kam mi yima mi yoɓ nelaɗo one kay yii so ɓe jiyani min kam mi yima mi yoɓ haala mi ha nafaraɓe ko golle ma waɗe golle ceerno noon o gollu heɓanno annabaɓe goo fof heeɓimo ko darani jiiɗa kono noon kala ko heɓanno hande ko heeɓimo annabaɓe ɓe jaltini so nokkuji men no weltinirama noon no annabaɓe gañirtino ni o wañirama noon aɗa andi ko ɓuri mude gañi zulmu zawil qurba wo zulmu zawil qurba achaddu madata ala nafsi min sayfil huda min muhammadi ɓuri musde fof e gandi sa ko yimɓe mbaɗa fonno wiide no ɓe gañima aɗa andi fasa ceerno ko ceerno hono muɗum gonga fonnoɓe wallodirde alal birri wa taqwa so tawi ko ɓen mana mo mbattata mutta ittu andi on saaha muusi ko neɗɗo firtata aadi kono Allah firtata aadi gonga jomiraɗo wi ko la aglibanna ana oɗo o wi haala ka heewi kono folgu tawi ko min tan wattinto min e wonduɓe an ɓe rasul wiɗi o wona nelaɓe tan ala kala mone gollo e diine he ko rasulu ɗo e oɗo ayi oɗo sira mbiɗen ɗum ko taɓyibul misage sisir taɓyibul misage firtata koko dahminta fittande aɗa andi ko weeli eko dahmi jiiɗa eko safina kay ko fof ko neɗɗo andata kono noon jiiɗa ha joni koye wudere Allah sudda goto kalte kanko wiyete hoodere jaari so fetti ko wade kewɗo cuuɗon Mouhamadou Lamine acci o ceerno weɓani andude gonga on noon ko ayatum min ayati illahi ko feeñande tan nde Allah feeñanta goto mum de e akhiri zaman gonga tawno ko neɗɗo noon o dañana inde o wiya Mouhamadou sirani tawno ko ɓi adama kadi Allah saago woda ɗo hoɗi o hoɗi Madina Gounass nde tawno ko ɓi adama kadi Allah saago o jogo jinnaɓe